waaju leñolam ɓiɓɓe fulɓe ndenten jiiden faandare ko dental woni doole jibinta ɓamtare so dental ala noddi ko ustare feccor leñol ina mawni boomare o ko kullo o ko cubballo addanta en ko ayare o ko kullo o ko torodo addi jiɓare fulɓe fof ko gotum ndenten caloɗen yaware ɗemgal ngal ko pulaar jaɓe ko alda e luldare so en denti en dendani certen e ɗaminare kala ko tardini en ina jeeya hen yebare monikal yo yid bandum no yiɗirino hoore mum acca mawnakinare yoɗata golle tan ko joom jikku moƴƴo gonduɗo e naware jiɗɗo ɓamtude leñol mum yo sertata e jiɓare so leñol yiɗi ɓamtade ko ɓiɓɓe maggol ndendata faandare mi noddi kala ɓiɗɗo pullo piɓɗo e hoore mum ɓamtare so en denti ɓamtare dañe ko alda e sikkitare an jogiiɗo miijo moƴƴo addu gacca mogginare sabu hade ndungu tobde adato ko demminare wadde mbuyɗi fodde ko tiiɗi hoto saloto lumminare ganƴo yaweede yo seere nuɗɗinare sago am ko yiide pulaago ina renti wonanami weltare so ɗemgal pulaar duumima ɓernde am heɓa weytare ɓiɓɓe fulɓe daroɗen jiɗodiren gaccen welsindare kala gardinaɗo yo tinno rento nemare mo hoola ardina foti yiyede mum tan ko tinnare so ardiɓe leñol jeeƴaki en certata e halkare so jogiiɓe leñol ballani mane keɓaten faabare so anduɓe leñol pellati en keɓat hoolare ɓiɓɓe leñol lamtinnoɗen luural ko woñare ko dental woni doole jibinto ɓamtare so dental ala noddi ko ustare Basiru Yaroba.